awa yakasode mo en fokiti en darotako Mamadi Doumbouya en subike mo en bambi mo en sekoto en naboray mo en dowtay mo haka o fala donc parce que c'est lui l'homme de la situation. Même famille, Moubara Famouya, Bidim Barato, Omatori, Wondetori, Awontokelri qui Womudo Masonon, Womartinama. Assalamu alaikum. Ara mi hewri kon fop la landis ko jawontre parti mo Allah taw har ko jawontre parti mo wombe sibude fodiya image idon andi yewtireji gon ton ko mamme hol lawndi ando himbe wombe sondude jonnon en nani Ousmane Gawal o yi wo hibe suteni Mamadi Doumbouya be bambay mo be sekkoto mo be naboray mo be sutene mo fi yo lamo jonnon idon andi ko hadi kon Dadis Camara présento candidat. Donc uno en alanato de un dossier donc en andi kadi ko sabu honno be sokiri Dadis en benno be maison centrale ande jonno e hore di kidnap ji wadari do fop ka leydi men be inude be sutene Mamadi Doumbouya jonno be do ko intérêt mabbe taw personnel be andi jon mi de fala be landare kambe lan fala on sakuti yewten hande taw Ousmane Gawal parce que be andi be sivude men be andi ka fewndi kon be andi ko be woni e mon kon ko sama kala parce que hay premier ministre on bawori o yalto une transition qui devient danger pour la nation et kanko be yeggitino dum non ullere ko Alpha Condé be yewtanno dum non tan 2021 joni mi de fala be landade kambe wombe ben sutende Mamadi Doumbouya hakkunde mon e Allah on wuri on maye ono wombe sutende Mamadi Doumbouya fop wombe ben parorade Fouta Diallo e wombe ben parorade laawi fi Mamadi Doumbouya no golli e wombe ben parorade fi hôpital gi no darna accemilando dum non ko golle mabbe non kana golle makko non kanko Mamadi Doumbouya darnugol hôpitoji darnugol wadugol immeuble ji dankagol Guinée on mo ingol laawi spécial ko yimbe ben feƴƴel ko golle lando non kana golle lando non ko goddo wadira yeso ko fiyo golludinno fop moɓidira état on fo waɗa nene goto baba goto fewno do arno o winni Guinée goto waretake fi politique en fop goto innali sutene Mamadi Doumbouya hay présidentiel dalen sutene Mamadi Doumbouya joni si tawi ɗum ɗo fo feƴƴi jama on ko debi hiɗimo imo suti le 5 septembre 2021 yo jama o jaɓɓorimo no ha le 5 septembre 2024 à partir de 2024 le 5 septembre 2024 gila hande ka fewndiden ɗo hakkunde mum Allah huɗinoɓe yeeso cour suprême ɓeyni transition ko 31 décembre 2024 tata ɗum non fof feƴƴi wata en remercie Mamadi Doumbouya fiimo moƴƴini laawi ko golle makko o waɗi sina ɗum yo iwɗon ko goɗɗo hikkinirte yeeso ko fii yo gollu si tawi o gollata ittemo yeeso men ko ɗum woni solution joni noon Mamadi Doumbouya awi si tawi en tawnayɓe ko inɗon ɗon himo golli eɗon barorade Alpha Condé inno Alpha Condé laamike duuɓi 10 fus o wawali waɗugol joni on non wawali waɗugol wona yen daaro fi on no wawali waɗugol anden innen kadi oɗo kadi fiimo moƴƴinde laawi hondi Mamadi Doumbouya woni moƴƴinde hakkunde mon Allah ɗi laawi ɗi wonno inde ɗo Mamadi Doumbouya no golli normalement ko golle makko woni wadde sina ɗum yo immo watta on waccu goɗɗo ko tawta imo andi ko rôle makko woni ko golle makko woni wadde watta on waccumo yore ɗum noon Mamadi Doumbouya ko golle mo woni wadde donc watta on waccumo yore ɗum noon si tawi ɗi kidnapuji ɗo fof e hoore o 150 personnes bilan feƴƴi ɗon géré kore fof on nanata jamais justice o naala fimum e hoore koko ɓenangi ɗo Aliou Ba bonna e fus fonike men ngel ɓen no yeggitanoma fimum watta en yeggutu fiɓen immoɗen dartan e fiɓen kadi fiyo ɓen libéré si tawi on souteni Mamadi Doumbouya hoore ɗum ɗo on souteni Mamadi Doumbouya fiyo laamo onon ko tribune spécial moƴƴinte fimo par ce que Mamadi Doumbouya o waru en yii ko ɓeya woɓɓe wonaɓe formede ko inni nous sommes formés pour wargol ɓen noon ɗin image ji ɗon fof no woodi hande hewtani en ko duñe senirde ɓe yiwa yeeso men Guinée on hiɓe yiiɗi joɗagol tun daara ko feƴƴata amawɓe TikTok lumminotoɓe ama Facebook acce refe i hakkille men kin
wata soutenir Mamadi Doumbouya na droit de soutenir siko droit de soutenir no arde nan le 5 septembre so gollu no golle ko soutenir tan goto nata soutenir Mamadi Doumbouya kono dum souti population yida mo son forci mo do on inni do on soutenir Mamadi Doumbouya ko ono woni aybe makko ben parce que nyande o duman ayi kanko ala halde taw mais mi are mi halni on do to Mamadi Doumbouya ware wala kongudi di debal o inna o wona ta candidat few o joniti pouvoir ma o inna wona e candidat ino himo testude no mudara do e organisation election ji wadede hara o lanni humpitare ta ko no buri lawde so wawa présenter ko ma so wawata hay bengu mako conseil mo inima to won candidat ono hido darade do inmo wona Mamadi Doumbouya awa son soutien Mamadi Doumbouya waton baroro laari waton baroro golle makko fus waton yeggudu kadi himo wari himo bilan burdo 2009 mo fewndi do parce que ko fewndi hokko dum halete donc soutenir Mamadi Doumbouya hore gonga labuka oton soutenir num ukko moy problème